ونعوذ من شر الأنام بربنا والحاسدين وما يروم لئام وقدمت يا رمضان يا caggal jettude hoore mum gila jaddowo woodani e juulde e juulɗo e hoore mum gila lundiɗo feeñani juurade baban bandial inna wiya Cheikhu Tidiane e garte e yewtere men witende galle duɗal taw innireni ɗum ko duɗal men jowol laslo ceerno Cissé Allah rewnin ɗon ceerno men ceerno Abdoul Quddus waɗi ɗon golle payodinde hande kadi Allah ɗacci ɗon miniraɗo ɓiɗɗo woni ceerno Hadi Sy e ɗum noon eɗen teddinira duɗal ngal foof yewtere nde hande innira ko galle duɗal eɗen teddinira dendagal almudo dewnono ɗon walla mo yidde mum woni ɗon hayso tawi koyngal mum daraki ɗon yewtere men witende galle duɗal ko ɗum innirɗen inchallah ko yewtere moon ko fati e korko so hawre welede Allah e gardugol Obama ene ɗowa golle ɗe musidɗo moon Ahmadou Ba joni noon so tawi woni altine kala altine e nder lewru korko he kala ñalawma altine woni waktuji 15 woni mbiyata 15 heures ñalawma inchallah ma en mbaɗ yewtere ko fati e diine meɗen wonnoon Allah wi wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan ɗum noon ko ɗum no woni haza assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe kettuki malaki jaam